Mau, na, siku confortable vote tauka. Usiku afeta. Confortable jinaka. Idani kwa woni yote. Sina demi fai. Andi ko ninge mo be chiko woni yote. Mo be chiko ka? Anga ya. Awa yoti ko yalta. Nini heuti ko yalta to. Anani? Wado pada barabara no. Mimi woni bem patroma. Mungu ya andu kwa homo jeno baina hudado. Nifara ya wale hadi fia wodo. Adila ndoko saka mema taka ngono. Ono ko fuko diru adno hanti paste mata la fangi nafo. Jinga na no gade sobo to de be andila mi. Adiju ngoma. Ifana ke andu nan ako ndo holti mi ndo bere. Ai awala andi mi adi. Awa ndo onno. O fi fade monde sibella lotu dono kadi ko yurme goddo seda. Yes, ando bani ali ado. Anan aku mo la naw yo. Jarang. Yo, jarang nan. Siku yare kono anda ko kumping ka mo. Nana sabu kumping ka mo mo direng. Dai. Aduh, nanti lo koyau deh. Lo ni andi. Ini dia beradu. Kau, tinggal dengan jam ini. Dia kan nukat macam tu. Lo ni kau ikut. Awak dulu. Ada benda lain. Kalau nama kola abeton Ndoni wadon sila lot do hande ben harakam Allah naate bokki na nagge sila lot do ana tay bokki na iminu la no wonde mo wonde si awi amura niyatu mago madu he melen na hedi do ta ko boda me hedi do ta ko rabu me hedi do ta ko arambi ko o kunnuji do menen kay Mai, ani ko no ata jori de do le vila o ar hekko wayna nek ye ba ici ayalla yo se wa fa kriye mara yo wala wa gabbi dari hala bata ni ida wa gabbi ni sani ni len ni dimbo sani ha len ni dimbo mali ha len ni dimbo samba ay bi do lot de do ka nyalla ngam fo aya bi de fadama be den gero ko na ba ko ni ta si do lot ba ko mi wadi parce que quand le peuple vient ici wa rentrer la derrière on est Nangela moya parce que je vais pas les crier car partir alors donc non c'était hawri ko wole tande ala to ni no ko mbo to ni da ko mene on to nene pas ko gele mi fara ni he yo mone na mo di fando andi gonnu ma hide ba be patron l'autre dembe wa sortir les flingues et andi vous fanke oh ya ile bon tu vas on l'a vu mon bon besoin c'est ça on va la honte de l'autre il est rentré patron a dit pour l'autre avant avoir qu'il l'autre l'autre il faut il faut tout pour que l'autre samba samba et on a meilleur la pas
woni non tuni non na voilà dari caabe ma de do on wadi na ni mi no ta jawta tan kadi ga e caapol mangol angkari Allah budi mina wona ndema ko watta mi nya hebi ko lota min an min lota do atun nan sindi loti an ga fagni ti la loti min faut me regarder dans les yeux je ne la veux pas moi mi ko to be atira amiga mi je ne vois pas laver ici aïe aïe si anoti si anoti ara comme sogolo ara comme sogolo lota ka sogolo rugo lota alote lota Allah dali batte Omarin anga iti ndito haram itu sa nyoji dan mi bebi do wara ga wari ko dandi dade filam wala mi beba tay dandi dade filam jetti akita mek akita ngaw an ko mi susula daga be ma be jetten bi mawbe ale soppo le ko lowe ko billa yale e soppo do ma joni abo ale be rotte gano jini merde dui e sekete ale na do ma patron ngari si la go do Hey. Billahi. Ai na tanong andalan koy. Ko no da wadi do hundu ko mai nay wako feti. Ko hundu kan koy. Ko hundu ka na hundu ko ma. Ka da na hundu ko ma ba gila iuda salong ata dari yo nyari ru ngatan. Ka war ko pembi yalla ko tan dal koy ngalang. Sama ni nyammejo ani nyari ro hadi o nyami goddo. Ajetti fo pa nyami kan mi tendu ma ko mai ko ndum ngapete. yaadu manu nafa koko yawda sallon do yimbe temene yimbe bilebe yimbe waylo tobe Allah kindirido la e leñol Allah na yobi do e leñi Allah hawti yobi e leñi ne batanga na ika ngal ko ngal na do ngal ko ngal juude buringal daru no be wa yiti kono ada banya saseri yo saseri ma ko simiyati don sobe walla me ba saseri fi Allah dan son yo angka jogo no medano so ya la kasare do dum ko dum don ko ka fulama woni hey soddu masase rifus de lo kai ko yuri soppu ko kembuni sista wonde yali turki hey do ko fantla ta no wi no do ai wondo Vatlate alado ye ko sempre to sortelo ai non imbe fetu be ko sem stop ka sem to swai du wata ko dum no ko setto son abe fi ma saseri c'est top fantastique une fois pour film sa te yo ta duma vatlate to musina ye setto son mo ande hande fi Allah wala setto son ini ono hesa aranao no sarlo wal forma de angone ndo kay ngatu kon wadi on andi sagwan ko en famude parce que la andi den der ko kon ko mo be faale ay wala ay jonno faale mo be he ko tak pelleti on andi yo non inde alla ma e inde ne la de alla si wala mara julde de fa ay famude ay wi endi ko me gido pelleti do ayandi ayano ni way hondi ono hande ara yidi ono do ko mo ko ba on andi hande ko menen pay to ko hanno wadde sifani piji don do ibe hori wadde après il nomme yo men accu comme si tay no wono ono membe wa hubbe ni kama yeto ko kanko hubbe ni kama wala debbo goto jibo goto anani dum do hare ko sunna ko kanko wadi dum do he pam yeto ma hunde wote o saari adna ko wonde do sa nyanko goto ko dum do buri mojjude eso fami ko ari goto ko duwa sa woni ni do dum do ko sunna tato on ko dannu balde nayo on ko dabbu gol ko maya ko ya jombi debbo goto
probléme woto marɗa sa jomdiroɓe ɗiɗo koye probléme wonɗa e walade sa sa jomdirade ɗon a fuɓɓoto woni ka nder probléme ji awa sa jomdiroɓe nayo ɗum ɗon ko probléme woni nato probléme on ɗum ɗon kaka weeyo on ti woni yaade onon ba ƴewani ɗo por simi nani ɗo por mukke kurade mum mi anda simi nani wi por ɓe fellama simi nani por mukke kurade mum wi por ɓe fellama wi por wonu o laaɓiɗo goto sasi quoi ça si pinga yatti to ara piiji go men minike wi por ɓe fellama wi por gowlu wiya ana jadi wi por wiu por ɓiɗɗo por ankadi wiu por mayde wi por wi por ɓe fellama wiu por wi por ɓe fellama woni der ton naate ni nakaramo komi yama ni nakaramo komi yama komi nanɗo por o mukke kurade woni ko yanide babe simin yo ngattu acce ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ɗum lendi no laama si goɗɗo iwri ka fulawaji ɗo ari way wasi way sikki lendi laama kam mi holla lendi no laama eyo hande gueɗe hakki ko sérieux wonna e woy koɗo dari gay dawaɗi ɗum eyo diri ko ɗum fo lamɗa ɗo hakke mi landuma ko hiɗa andi ka nambara mairie woni hakkude ɗo honno kaka nambara mairie mi faala yaade mo ittani mone mo ittani mone haray gurna makko ɗan no ɗum anni ka nambara mairie mi tawtude bekko makko ka nambara mairie min mi lam faala yaade wona nambara mairie nette ko gendarmerie awa gendarmerie awa ko ɗon waɗon ɗum ida anon ɗiɗo ko hombo janggi windano lam ɗo plainte mi wola komi faala ko mi yaada ɗum ɗo mi holla ɗum on sika gandan sindami ko mi o nanta français ji komi wota ko original ma onon kadi kon ɗum waɗi kon ɗum eyo ki gala eyyi ɗandi ko honnu mi ɗaɓɓitima ɗo andi ko honto gonnoɗa miɗo jooɗi ɓaawo ɗo moodi awa an si a ittali mone min mi itta mone mone honɗuma ɓuuɗi ɗi mi wona hokkede ɗi woɗɗi lam wallinirde ɗi kees lam faala yaade ka nambara mairie ka ko honno de gendarmerie ala yaade ka nambara mairie ka gendarmerie wata yide e gendarmerie onon ɗo wawi gendarmerie haɗon jalali men o janggo ɓuuri men o yahna mani gaɓe ko mi woni mori honɗum wonɗa yaade ko wonko sokki toon yo hande accu hakke yo fayɓe anda andi ayi o min o min wondi la wiya ko giɗo mi ƴettimo kono a andi ɓay ɗum koye ɓiɓɓe amen ɓe wonu sina mi wona sina min noon aɗe haqqille mi woni heyi hande si goɗɗo jogi ke ɗo pinka ka saare ɗo iwruɗo fulawa ma iwruɗo nokku go ari ɗo a hiri on pinka na o soori hina o bandi hina o ƴettana andin kaydi on ko honnu probléme ɗo awo ko ɗum isira patron mon ko rebel yiɗama pinka min mo fellatalam mi wotal hey quoi rebel hey si mi yaari ko nambara mairie mi waɗa to nambara ko ɗuman windani plainte de ini moodi te goto windu fus an a fiiti an a une cobbal hakkunde ma e Allah huuɗa hoorema irɗa sikkude sa immi ka yeehi ka gendarmerie ɗo joni siɓe ari ɗo joni goɗɗe men lutta e nder ɗo luttata na ene fo woni yaade ko yettima ɗum nagga korowat fi hennu si anda sa immike ɗo joni a yeehi ka gendarmerie to ɓen si ari ɓe naati nder ga joni siɓe ay goto men luttata modi na ene fo woni yaade ko robbel joyata ko robbel jom deƴƴino on ka buusi ɗo wo enen kadi en buusoray ɗum hay jofumɓe accatade en fotko en yahay minon so siɗon faalata ɗeme probléme ji makko ɗin iwtire ɓaawo makko si tawino kon faalata probléme selemo tranquille ayno wattorɗo ɗo ni so yeeto ngo gartata ɗo ɓe udda e on kam ɗatoto nango fiya holo no motto ɗum keɗɗa wiya ko finkari ni o waɗo ni ɗum ɗo e pinkana gotu wona hewta wiyaar ko joguiɗa ko wono wattorɗa non voilà min ko kufneru ndum kufnu ayne sogolo ko noon sogol ɗum sawoɓe sagolo ko no ay no mais tesirli hey voilà
ko ɗum woni joni e hallita mi yoga nambara mairie awo o tawawi yaadana fus yaw ƴettu finka pamma yo ƴettu finka ɓe hakkude men yo ƴettu taw ittu wonki wata holundi finka tana ɓiɗɗo gorko an kadi eyyi ɗo andi bari habbi acce yahon ka place mo habala andi gonni fala yalla toutes les personnes vont disperser sinon je vais retirer dans les guerres parce que le patron ne va pas me trouver s'il y a trop de cris partez bougez bougez votre face au lieu de resto allez retirez faut pas l'insulter non le face il est le resto il faut pas l'insulter quelqu'un ici non je vais insulter non demandez partez anani anonde ma mère antadi partema voilà partema e dugula partema min silipuma partema mari yeddo e jettema yo hakkude ngala min metti tilango ye battini ni da wedo sina fi alla mi remeteno do joni ma metta wonon kay nagal koron ngal mi metta ni mo dagdo tawi no a jeri ko ndaari ko funderu ɓe kan ƴeɗ jonna ɓen kan ari ɗo kan addi ɓe weyndi ɗo nambara men ima ɗuma kan ar ɗo yaw kaccata to mbammida crayon yaw komi woni yiide kre suudu ɗo ko maapinila ɗum ta yewto haɓɓiɗana an fon ɗe mawɗoje ɗe lanni hen soñjude nder ɗo ile wiye kono allah way andi siko enen yehi joni ukkodire maɓɓe patron o garan murma en ma yenna en ma piya en ɓurma wattanira wurore an gon mi faala ukkidireɓe kamɓe tigi awa ɗo no kono pas comment waw faire les pour ménager les vie kono allah mi anda kon des solutions mi anda solution angoyan waw an anda solution la jogi Bona. Là, c'est fini. C'est d'abord donc, non, il faut tout. Vous doit être. no wuli hakkude Allah kono hakiri wuli ɗum woti ko woni ndiyam ko satande ɗo ko woni ndiyam ko satande ko woni ndiyam ko satande o sunniɗa ko woni ndiyam ko satande ko ɗum mbayo hi na ko metti harni min ɗum yimɓe romde jalan ɗo aratuwa ƴayɗa wala sunnugol ayla wawi aɗa ndiyam ko satade sunnu on ɗum ko ɗum waɗi a fala wandol simi nanɗo por mukke kuranema fulkani mimi fellede hewta ɗon hewta fellugol heyi son felli ɗo joni quartier on fof nane ɗum ɗo ma bonnon kure monɗen ɗum koko sodete noon ma yeehi bolla ndiyam hulɗan ɓerde mon nden ɓuttawa amin day ina mi yetano ko an gowon yeta kilan ko an won joni hino ɗo heyi hino ɗo to sondi hoore mom ko ɗum ɓuranma a mayi ɗum ɗo ɓurala ndiyam hulɗa e fura ɗum na goto baɓen ko ɗum waɗi on ƴetti ndiyam wulɗam hip woni ko nder satan sunnimi hoore nde wonani mi harmiɗo ɗani nani mi anda ko ɓoɗatanɓe min miɗo tandini ko bowal tigi watta ɗum baɓe bowal kanko huɗade ɗon waɗi sele kanko waɗele ɗo kono yaha lele alaɓal sele ɗo yo Allah alaɓal
mayde cadeau. Vincari altiamo, je vais rester dans le poteau. Vincari, tu es là tout à l'heure. Samba. Ah ouais. Ombo nyabamba. Ombo nyabamba. Na ini bare ma yo. Arega, aredo, aredo. Komi. Mengani pagaji ni jabata, simino dion are. Arega, are habin diando. Main. Main. Awa, ini nyama deh. Ayo. Aja way gagu jaw. Parce labo ndra anka der. Aja way gu. Jawi go. Anda nga respectable ta. Onon hakkunde mon e Allah. Samba hande ba parcours ngal hino ngal ngabbiti do. An kadi bowal. Dari. Pourtant ko jodi de yewten handulen ha fottude. Ça fait joni onon na yeso wondo nabirte hore mon ko baawo wondo yittirde hore mon. Ha? An ko honno woni ma kandir gaddo do an. Ko mi gaddu. Mi wolatu ya ko ya gardu. Ça fait joni mi andi ko haala kallutte ma hina golle ne. Fono andi. Ok. A wi damari hunduko ko goddo ala. Hidon andi déjà kadi mido innon ko satto ko satti. Hakkunde mon e mabbe ndo ko yo pokkube respect. Parce que min no ko homba mo jetti ndiya wulda wadi ka catale. Aha, findi. Jabo don. Jabo. Min nanka porte do mi anda. Mi jabo. Afena naka porte do wonda parce que hidon pambidir rega piji di nyalo to gerda do ni ko ça fait ko hay ko bobo be gerata nderga. Ko mbo mo wadi. Ko samba. Okay. Donc ko yettondira. Ok, y a pas de problème. Joni ba mi andi ko yettondira. Donc si mi andi si bonnere bonnama do ça fait ko ndi do non mi applicata mo. Fi Allah wolu gonga fi Allah fi wata bonnere maden hawro en. Aran do nyida min patron wallahi mi non attends ko honno wadde en waddi en yewtina en fotti en haldi si woni on bonni goddo yo mi wadon hon ko yo ko yo piu me ka ko yaldi me honno de ko be pied ko be pied c'est bonni ko be pied. Donc ko wadde en ko pion parce que min no ngandi mi halno min no nyandeta kala bonnu don on ful kala to kayasa et puis kadi hore kadi hasin do jogani goddum ha fossi mi jonnata ende ko fi ko fi be ok ko fi pigo le ina yaltu go de ella la mi ando wadi do kono fillata parce que den seeda hande si mi wi yo ngatti on sikka yara ko hondu ko tum min la luttata hadu golon to parce que na mbobbe be hande kala sutiron do ino andi vraiment no hersini hayka goddo aras do inna anka gardien jo ma hodo ko loto sudu mais ko won min la habbitini so bay mi wada on sape mi wada yimbe parce que ni si mi akkiti on yo yaw kasare do mo yon kala on sikka ko fetu y a pas de problème appel Betul si be piyen ko musa utaka. Ko mi sibe yalti sai ni musa buta do sai hay ko ya ko rojen kata buta ko no sidai ko dia cenya cambide ya no bon akire ni hala kon ton da yow hein Monsieur Dramé wade du. Voilà. Commandant. Oui. Tey be yewi la happe itikero. mais ya wa ki ma patron ya Allah. Fermé. Ouais, c'est fermé. Hande konton da ye. Ça fait andi sa mini mako yawre commandant ngatoke. Sa mini mako yawre. Be milan desidi mi wallahi be hamo be mabbe wona neddo. Mais ça fait min be na tun ukkugo le piiji. Hande Kamilozi no ton fop kala Kamilozi ko hitare do bidi mon tara be gini lan patron sabonade mama afami oro comité sidare yo wodo formation fi gardugo luma mi daro ni hakkile makko den sagande la jetta mi halfina goddo yo taw hara ko bayno goddo hara hakkile makko den no jodi afami donc kino ko mi fala ya bebi nanambe bu kina lambe ha bernande walo na hala fusi Monsieur Dramé e pinyang ko pugol lon kongo. So inni wondo ya da yo be filme. Duma no so mi sonni amada to ka finwa bu kina na be hayona Très bien. On no diwa do yey kadi.
Landila. Monsieur Dramé. Hein? Allah. Revenez devant moi ici. Allez, faites les gars. Naranja. Mina hori. On a ko pied donc, mi même on joni tata ko fure yalla taka der ko. Ngon ko gonga. On mo hersata. Commandant Poutimbe. No fade monsieur Dramé, je sais. On mo hersata. Hein? Man of O memi siga mo ko number dandi ko nu. Do ngandi ko nu. Ko ono ido tewi wadi ko non kadi dido so fotirta hayona. Si illa anta wona dum. Si jetto cikki ke wokan alfa. Oh, lanni c'est fini. C'est fini. On dido ko yo bantundi. Les l'armée là. Allah. Kan ka bouche imbécile que tu es. Ko yo bantundi. Mon commanda. Ndare be kilo do. Oh bantugo de muru ko mabbe du fadda so bantigala min na fure mi wonta. Hakuna may Allah banti de muru du fadda. Wo dan to histoire mo. No anda o wala ati. So inde mo jone wadum do. Nango ko sobe o ngat se e gita ko sama kala. Se ko non bantu mo ko sama kala mi ma. Ayo hekko don jo. Tare ko bonda ko do ko sama kala. E yo do wasunu de bengo ya don ko wondo wasi nan jare ko nder bar wondo. Hey. Oh, yenni. À partir de l'instant, son ala de comme il fala quand je vous envoie tous. Non, c'est fermé. C'est fermé. 8 ans on ben tike de mou. Ota mi créé problème ko woni mi fi alien ko fi ota mal. Ota banto mamaya. Deuxième proposition, mi fait atado. Mi fait ataondo. Attrapez vos oreilles. Dans le bien avec le plus monde. Ouais, nango ngani manu. Ngani uri zore. Ngani. Impoli. Nango le viens ici. No pili. Allez, pompe. Gipe. Yawe. Gipe. Yawe. Yawe. Pardon. Pousse-toi. Pousse-toi. Mimi awalo. Commandant nge. Ido ko kardu beni. Afami. Si akoli sai go be makko beppi goddo mata hendoda be beppina be hayona. Afami. Patron, wala ko yu medagi. No. Yu medagi ke pompa. Commandant. Même pompa Monsieur Dramé. No mi fala. Patron. Non tawra. Bawni wonnede. Idan oya tuma ko do arda do. Ah oui, monsieur Dramé. Bandi ba sanzi galla da ko du yeggintini lampiji. C'est lui. Oh, Pousse-toi. Allez, monte à terre. Monte sur lui. Et voilà. Monte. Oh! Monte. Tire qu'on est enterré. Tire qu'on. Allez, toi si tu te couches. Donc alors, on va sentir. Couche-toi. Couche-toi. Même à côté. Non, je vais monter. Monte. Sagolla sagoma. Naam. Dawete mi dawi tam. Naam. Lan tan ini enquête no adayna tanam. Ko fiibe cernobe do. Naam. Be ina be mi jombamma. Ko juude ma ardiga taw. Arduga hikkodiro to mi deyna haala. Arduga. Parce que moi nderer mi rewire do ni ma rewiron do. Ara joni faala. Naam. Ya yeto nan tigi kon joɗini ɓeɗo handa kadi par ce que programme ji ko ɓe arani kon fop lanni duuɓi jelɗeno ɗo ndaaru hande no wawɗa hiɗa woywa meselal rewɓe maɓe soñjire ɗa ben maɓe soñjire ɗa yiya ko bureau maɓe soñjire ɗa kon ɗum woni ɗum ndaari hande no wawɗa Dramé mi faala ya yetano kon ko essentiel on si a wawata yaltinoɗe nder ɗo hara Allah hokkima baba ɗiɗo min gon hare min go mi yalte mi accidama e maɓɓe ko a yetolan goɗɗum Baben. na tawa yettuma ha sa yiltitanali men taw accu walana ɓe jaabo bamma wi ko ya waɗu feere no yaltiniramin
hin yo nyogo ko yewtere ɗo na ɗum wiya ko de ɓene wolana taw a andi colli ɗin ko koɗo maaro ko gono ko leɗɗe ɗe ɓarorta mi anda si fay ko bamma no waɗi rébellion ari no jogui finkare wode wolirde ɗum e si tawi ko kanko woni bamma joni noon ɓengure ma nden na e bamma jeeyagoy ɓengure ma nden na e bamma jeeyade kaka ɓengure ma wo sa heeɓi a jombi a heeɓi ɓiɗɗo est ce que a famude non donc waray fi mawɓe ma ɓe mapinta jomba ka sa jombi haray ko no mapinma ɗajidade na ɓengure ma nden ɓengure ma nden no fuɗɗi homɓe risiraɓe ma nen ma bamma to ɗaka ton eyyi la mari ko wole kono andi toto no wawi ndiyam okkam no nokkatama e welde ko no ɓuuri na nokka maɗɗo eyyi si bamma no wolde yo ɓe calcule ɓe wata ɓe raɗade mene si ɓe raɗa to min teddini min dey mi sans frais sinsitiri ɓe raɗa tolam accami question réponse nane ɓe accuna ɓe gayni ko min wona woni wolde to si ɓe raɗa to min ɓe acce komin mission am on fuɗɗaki taw kama andi ɗum no waɗali haare lan kam on taw joni min faami ko min on deyi ok ellala ɗo fiino moƴƴira baabe ngam woni e yoɓde hakkudeji ko satto na fiino moƴƴira tu itu na fiino moƴƴira pes siko fiyo konno goɗɗo yimɓe goɗɗo ko fiino moƴƴira tawɓe ko fiyo woɓɓe sendede fendo laami tum aya saɓotum daɗi fendo laami tum haɗo waɗata verɓale na ko wattuno verɓale o yeehi o sunni puɗɗuma on stade on ke famodire famodire no faale men rede ɗoni habbe famodire no faale men rede ɗuma famodire hammi jam foma famodire hammi lorre bobo piya ɗon piya koɗo ko tampere hoɓɓe ina to tampamajameme ɓe mbaro siɗo ɓuttata fanni ɗon ɗo huɓɓay hay no ɓutti ɗo wari ha ɓutti ha no ɓutti ha no ɓutti koy goɗɗo famta waɗata mene huɓɓinirtaɓe ni neti mais min ɗuman ɗoni ɗo nafi no sonkira fayde joni bamma o yewte mane jasiɗi ɓuuri ɓe raɗe nder ga minen yoɓe raɗe nder ga accumi andina ɓe rame si tawi hawri ɓiɓɓe amen o wiya min raɗa bamma welete ka welatama welatama wiw yi ka ellala na ellono ala yo jentona mi jentota ɓayna on garama ko leɗɗo ko de noon feƴƴito oɗo ko ni on min feƴƴitoto fes mi faala yen famodi en famodirta siɗo yiɗi o suka siɗo yiɗi o suka o ɓuttinanaymo ono ɓurtinana modi hacce naati ɓoka on ɗo naatude ɗo on ɓurtinana na hoora ɗo sanse on mbandi ɗo sanse ɗum ɗo yeppe o ɓiɗi demo kala ɓiɗo accini laɓɓinina ko ɗum annato no woɗo